kwa hani kontaho si nani huna netawa ta asikano de wale ma de jibima ka hakile ma ma antigi de andi dun do na ko hani ana wawi piji goddi go tawa jahil wal alim fono andi dun do na ko hani wana wodo wido joni kanyum ko kanko woni nulado ma ko mahdi ma ko dun do fono andi kala jogi do hakile ko be hakile mu junita ben toni andari dun do ko fenande dun do ko hani kontaho yilto e karamo ko ben lan da be ha min de min anri ni de hu haray mamo gufi ko position hondu bi jettata ko hondu onon karamo ko ben ko joni dun do men watte so kajem hondu hani wadde wala wal hongo hana rewede ko metoto hombo wawa rewede fi yo dun do accu ma yo dun do yo ko moji do ko alaka wadde ko hondo wadirte ma ko bondo ko hondo accirta karamo ko ben holla metoto ko ni hana rewrede fi yo dun do o bondo yo accu ma ko ni hana rewrede fi yo demo jer do ni wadde amde accu ma wadde sabuna si wona dum no wawi an hada ko boni kon ko boni ko buri dum do yaltoya ma hay si yalto kon an heba bakkatu ka heba yonda baraji sabu angal andugol ko lawol hongo rewete fi ko boni kon yo accu ma ko moji ko alaka wadede ko yo wade ngara ko dum kon dum wasirene yimbe be wad doyi tambe saku tum piji dum fi ko yowodiri kon ko jaabi don kon do heccanke aray ko honnum hay timbe to wasiyade musibe buido wonbe ka reseaux sociaux barum do yahay ton be yi ay piji oliye be noddugol karma ko be bembe banginana be dum do hino fewndo o sa'i do ara burbe ben wadata dum don ko yahugol uddita telephone mudum ma dum wada ka Facebook wi dum do hino wadde dum do hino wadde karma ko be hino joodi goto ala wolde fus arabe anda taw be humpita keske taw karma ko be hino humpiti ko be humpiti do haray ko honno woni ko wacceto be ko yawgol banginirano be banginirta non ka ko arugol taw humpita be woni felde ben haabe humpito be hino humpiti dum si be fela be ko honno e mum be haani wadde e ko honno wasiyoto be warobe innoneji do taw ko en andu karamo ko ben be anda ko wirni wodi piji goddi wada harabe anda dongo didi karamo ko ben wonde be hawrunde ko naba ko wonde be falja tati on andugol karamo ko ben ka fitinaji ko e mabbe yiltete sabuna karamo ko ben no wawi fitna gri uraybe tawara hewtale ilubaybe on wadi be yeto to yimbe ben ko honno be wadata fewndu ka fitnaaji din kadi yani do ko hani kon tahosi nani huuna de tawata asikano de wadae ma de jibima ka hakille ma antigi de andi dun do na ko hani an wawi piji goddi go tawa jahil wal alim fono andi dun do na ko hani wana wodo wido joni kanyum ko kanko woni nulado ma ko mahdi ma ko dun do fono andi kala jogi do hakille ko be hakille mu junnita ben toni andali dun do ko fenande dun do ko hani kon taho yilto e karamo ko ben lan da be ha min de min anri ni de hu haray mamo gufi ko position hondu bi jettata ko hondu onon karamo ko ben ko joni dun do men watte so kajem hondu hani wadde wala wal hongo hana rewede ko metoto hombo wawa rewede fi yo dun do accu ma yo dun do yo ko moji do ko alaka wadde ko honno wadirte ma ko bondo ko honno accirta karamo ko be holla metoto ko ni hana rewrede fi yo dun do o bondo yo accu ma ko ni hana rewrede fi yo demo jer do ni wadde amde accu ma wadde sabuna si wona dum no wawi an hada ko boni ko buri dun do yaltoya ma hay si yalton kon an heba bakkatu ka heba yonda baraji sabu angal andugol ko lawol hongo rewete fi ko boni kon yo accu ma ko moji ko alaka wadede ko yo wade ngara ko dun ko dun wasirene yimbe be wad doyi tambe saku tum piji din yo yimbe ben yo be yutri bawo karamo ko ben fiba ayutri bawo karamo ko ben si hay si karamo ko awado yi faljira kar hara ko mahuda
an golle maden e kongudi maden ko karama kobbe an anangititaka haje karama kobbe falji mabbe faljinima karama ko jomu holida alandike mo goddum o jabike ma amma hi golle maden hore jaba wal makko tawi ko ella siko faljere harakan ko andana o etike mo meriti wagol ijtihad wal ijtihad ha o hewtoyi e nyaawore o inni makko dum do watte tawi da ko faljere a wadi dum amara bakkatu kanko mara bakkatu sitawi non o taji tun o wuli wana o hanu no do wulde o masala do fewu ma o dabbitali masala vers o taji tun o wi non non na daga ki non non harbe amma hi don an golle made an amara bakkatu kono kanko mo jogi bakka no wadi fiya ortu boggol e dande ma an mo muta ke gandal don eto lando da karama ko be on beno lando to da karama ko be tawata no jogiti defter alne sunen laa sallallahu alaihi wasallam kay faamu gol janga faama e ka golitirgol yani ko ya an tursinul ikhtiyar ko ya subo ara ko subo gol mojjol na subo gol tum awa bay odo ko wolta kon no welammi ma odo ala problem odo or bedo do kanyum metta fi bedo kanyum be harminta pijidin kambe dahi be weli faamu dirde hana do subirna di ano do be gokare ko non be wadata intiga ko subagol karamo kojo mo tawata jabanto be ko be fala ko wonadu mo darata tawda odo no hol ya holi odo ka finde makko ka jikuji makko ka gandal makko yetta on don e marji iya mo yiltotoda e mudu si tawi jibilibi yani kono sinadu on tigi jiboyto ronka libude taw ko hanno libude si ko jibi libi ta jibi gatun a jetti dun a hutori ngasa a hutora ko hanano hutorde kon haray ko non woni mi wasi ange mabbe toriki Allah ya Allah hawringi fop e sawaba nam tokko zakum la khairam haray nam sibe jube teddube haray hande ko do won den e darade haray de tobberende be sakiti e makande do haray ko just ko ngallanda ngal be jabani en do haray humpite musibe won be hedade ben andi nembe haray karmo ko ben do 90% mabbe ala gollitirde internet wono won den gollitirde bal ha mi won do gollitirde do wono de tobbere do min buri duube jidi tayme ala hawrodirde yewtireji makko ko hanki woni ko goddadde lampage minati o tay nyando be wadedo buri videoji sap ara kaliteji mi tay non e jaadum hino bunji hino wadede joni oli yon wadugol videoji fela karma ko be ala waddi dum be ala waddi dum ete taw humpiton addon andon ko buri kon duude haray ko worta kon ka internet karma ko be buri haray humpitaaki ko dum watta haray haysi be haani makude ma dum banginde e dum do ko ni haani gerdede haray be humpitaaki jonno ko baawbe humpitike be wa wallita gol jamaa on ko honno be haani won be makiranen do ni ko honno jamaa on haani jettitirgol dum non e ko honno e ko honno e ko honno haray just ko torto de musibe jogiti be paaji ko ala ko non non si yani o liye be arugol be fela ma dum be dum an be bangina arayo beto taw be humpita karma ko ben dum don welay fi buri ko be arta konka internet be inna be no yawta fi dum do yawta dum do be acci dum do arabe humpita ke fi dum don haray just ko dum don fannode mangintinande musibe ben haray darden do haray en e ase won si ko dum Allah mo itay docteur kacel langati no beede arede mbeti katranade be du'a yo Allah beda be cellangal bay don gidi be wakilani en fota are si goddo yeyi do goddo makete o tay daton mo ikono makete on ko ambalado o tawi daton ko windi kon ka makete ko daton lannade ko ambala o yasudi o yehi o uddi toy o tawi ko boni ko ni kon ton wona ko nyamete nyamota ko belandi hare benno jido ko hombo haani jettugol pertini ko shoduro kayeji don no haani yobutugol mo kaybe haani sendugol pertini kon be haani jettugol shukran barakallahu fik ko wete ohuda an ohuda ani yetto garanti on mo ani yilti tantedo dude dina tv wala ayibe awa donno e ko yeya ko tawi ayibe on no wuduno e ko yeya ko ado yeye gongol ohda ala albay ko yeyi no sihimo anduno do wiete at tadlis khiyarut tadlis
So andano wi khiyarul aibi. Rondo non neunana sodudo on ka o artira imma. Sitawi no wai hutorede ko woni tun joni du nafonde no duiti o ara o hetta choggu on ayibe mana duite e piri on embere ayibe on imo subina waggo du ma o artira fop o hetta mudi makko jono sitay don foku ko boni ala ko naftorte dun hare kallasili ko yeyudo mo on yo jono to mudi makko di fop kanko hende to perto on madama ella on harino e ko yeya kon ado yeyede kala ayibe waddo hunde sodane den bawo gainama sodede do ko sodo do rondi toto sodi telephone hunde alano o futike ma o yani wati hubude do ayibe on ko an ayisanta ko yayunde min ko mi yeyuma hari no moji na en dar no en tesno tay no moji hi kono dum woni a of mutila ngo yani a wadon yo Allah lontina ko buri mojude yo no si ari ella tawino e hunde yeyana den sodron hendi hutori kanyun kadi watti ton ella go ndara tawa ella jididi no ton ayiba jididi wadi hunde yeyande ayibe go harino woduno e ko yeya kon ado yeyede ayibe go heboyke juure sodudo e der utilisation on o wodi ko bonni ton yoni do ko piji ridi woni ton imma o natta o joni to ya oya o joni ta mo choggu ko o wadi ella kon kanko sodudo o hetta choggu ngun fuma ma o yiltano yeyudo on o hendo choggu ayibe woduno do on ado hunde den yeyede de hunde lutte juude makko kanko wabillahi tawfiq nam dok jazakum allah khaira wa ahsana allah ilaykum hari kala fala be hande ade dido no timmiri en wi'aybe yo beruka youtube si be ari ka youtube be winda de inde de yeten yeso mabbe do docteur mohammed wuri bari madum dude dina tv winden docteur mohammed wuri bari on si winde dum do dabbitim si en dabbiti yaltirini si yaltirini jene en abona kare be bindon no wi do ko yen abono nyojen do abono den ko fi non non abonanto den ko fi kala kesi aroydi yen waawu hendade on say nyojen photo maado nyojen enen do si nyojen enen yaltirini be no wala do video e nyojen ko wala do video be waawa yugoldi fop majino li roton doni maadum rek wala do playlist e do kadi en yi ay no isindi dirano e maadum dudde dina tv on kadi si dabbiti yaltirini si yaltirini do kay no wi do yen abono si ngala ton on say nyojen no abono nyojen enen si gendo gerdo den danon e wada ren ko wala do video e maadum ngari ko wala do playlist fi yugoldi karmako be sirtube madum beraka telegram si beraka telegram onan djogi en telegram fo bera ko e kundo be wadani dr 225 dr 225 no bindongol do fatawon do dita do doka hino be wawa yo goldi fop majje yi ko ndo be ndita ka telegram berani dr 223 madum 225 kala ko be dem ko 223 madum 225 kala ko be winde mudum be wawa yo goldi be tawon espace ala entre dr 1 et 223 23 do ko maktaba mo liyenji defte ko boni jandude kon fu